mbaɗanemo ko podden waɗandemo ko so pari o jooɗo o ndaara kollen mo holko woni tigi rigi rap ya oustas. For the first time. Et puis parlait-il encore le résumé de toute la carrière de ça. Binta, bien. Ensuite, Jarama, Bakri Mokoum Jarama. Wow, déjà, c'est partenaire. Ah, moi, ça veut dire que c'est mon partenaire, mon solo. Wow, mon moyen. Donc, il faut que Ben nous, s'il te plaît. Il faut que ça mon partenaire, ça va. Depuis, voir la communauté. Yes, salam alaikum. Ben Salmi, on Jarama. Voilà. Donc, nous devons d'abord sur nos frères, sa frère, qui ont félicité. Et que lui, c'est pas facile d'organiser sa famille. C'est important de faire ça. Donc, je remercie sa famille, remercie bien sûr ma petite famille, ma femme, Batouli, Walou, Binta. ñi nga xamante ne chaque jour man maa ngi gis lépp li nga xamante ne mën naa ko def dañoo signé benn pacte lépp li ma mën a def fépp moo ko mën a yóbbu lépp lu ma sama xam-xam ak sama doole nag dinaa ko def pour jàppale ko parce que fépp li nga doon am na xam-xam bi am na intelligence bi te incha allah li di ñëw moo tax beneen message bi ma leen bëggoon lancer avant de partir avant de finir dama bëgg yéen ñi fi ñëw tey pour jàppale bés bi pour màggal bés bi le message que je veux vous lancer il est simple Tafaraay bu nekkee un artiste international yéen la jamono bi ñu nekk nii la richesse d'un artiste c'est sa fanbase c'est sa famille te yéen vous êtes la famille de Tafaraay lépp lu mu génne da ngeen ko war a tasaare lépp lu mu posté da ngeen ko war a tasaare lépp lu mu def yéen a ngi ci TikTok yéen a ngi ci Instagram yéen a ngi ci Facebook lépp lu mu def il faut ngeen partager ko parce que gis ngeen tey jii nii ñu ngi fi di def bés bi mais déwén bëgg naa bu baax a maal
di organiser Bercy safaraay njëkk ci artistes yi invité te loolu si seen loxo la des si seen loxo la des donc encore une fois merci Bousso merci Awana Fall sama sista merci à ñi ma fàtte yëpp merci également ñoom Mouride xam nga ñoom Badou toute l'équipe de Latin Joy yéen ñëpp je vous salue ñoom Ibrahima tout le monde.
assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on nana direct chaîne meɗon Pindi TV hande noon en nana ɗo e MCU de Ouakam pour wadde concert Safaray sargal Gunman Houmane concert o noon ene wayno fuusi ha weeli ha ɗon wawi hadde min jinno bonam debbo ko kalna men indema yettode ma e kadi kalna amen holno jiiruɗa hande soirée hande o. Assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini on mi juuri moon o ko Digui Abdoul Jubbol Diaw Samba Ndiogu Yaali Bouboje Kunna Badiane Tase Kunna Fargan Tase kadi ko debbo mo horko jere e hande noon ko concert Safara e mbiɗon Safara e noon so dilli min dillal nde wonno aɗa andi neɗɗo fof on mo fecci minen min pecci ko Safara en minen gaskintaɓe minen mbiyataɓe kaari jibini kaari kadi ko ɓi jibinande moƴƴere ɓe mbino ɓi jolde worata tufde dandumo Ama Dandu dandumo Hu Dandu dandumo Samba Dandu dandumo Adama Dandu dandumo Kalidou Kodda on so kewni min garat min notto ana jaɓi mantude Safara de mate an kam gawlo makko min woni gawlo makko min askintamo minen mbiyatamo kaari jibini kaari machallah inde nde yettode nde mbeɗa wiye Digui mbeɗa yette sek debbo mo horko jere koɗa weltima e soirée hande o mi weltima no fewi no fewi no fewi ha alaro haadi machallah debbo pullo joɗɗo jontaɗo ñantugal ma yooɗi ha ɗon wawi hadde beluyo bane sarala sembeloya ko dandu Ama Dandu salama ale min calminima ko dandu Mahudu Dandu yo salama ale min calminima ko dandu ma Samba Dandu yo salama ale min calminima ko dandu ma Adama Dandu yo salama ale min calminima ko dandu Kalidou Kodda yo salama ale min calminima machallah weltanama dole eɗen mbaɗi ɗo invité tan banam debbo gandanɗa kañumne kadi ko arno notitirede concert he en wayi staff Safaray mais ɗo ko wa jarama waɗi sponsorisé hande soirée Safaray o indema yettode ma min mbiyetemi ko Fatimata Sall mboɗo jeeya Agnam Gole Sare Hamdiatou Baba machallah joni mi hafsata holno jiiruɗa soirée hande o Safaray fuusi ɗo walla fusani ɗo henam Safaray ko waɗi ɗo ko tan wona fudde sa yi fansiji ene gaare eɗen diwre ndenko ene gara ha ene porña pour nde Safaray ko waddemo show tahi ɗum par ce que Safaray sa yi ɗum tan aɗa andi ko rappeur baɗɗo show rappeur international rappeur baɗɗo renommé rappeur pindinowo e nder travers ɗemgal makko o fuɗɗorahi ɗemɗe janane goɗɗe o jilloyahi ɗemɗe pour wadde rap nde wonno ko waɗata ko ene tiiɗe makko o findinta ko leñol makko ko ɗum tahi o waɗi rap makko e Pulaar te waɗi show ha julfum en ji ene belto hen machallah banam debbo min beltima e haalama ene wayno concert o weeli fuusi ɗum ɗon en nanɗo Farba Sali woni ɗo henam eyyi e Farba Events haalta e mon ɗon ɗo Farba Events kanko waɗi organisé concert Safaray o Farba min jiiɗi ko kalna men holno woni yiyande ma e concert hande mo Safaray waɗi ɗo ene MCU de Ouakam pour wadde sargal Houmane ko addi fof ko weltare ko addi fof en jetti Allah en jarnima aussi bandiraɓe fof notibɓe parce que c'était pas évident nodda yimɓe notoma voilà donc kala gandu Safaray en andi hakkude amen donc en andi minen pijji minen mawnidi mbaddi gueɗe kewɗe kanko tan ni wawi wonde ɗeɗo gueɗe ay par ce que koye makko puɗɗimi ni wadde won gueɗe sa yi kadi gueɗe kewɗe mbiɗo waɗa c'est pour pusdemo eyyi Allah wadde min par ce que neɗɗo so tawi aɗa jogui sehil ma jogui talent annene il faut ƴeewa to mbawɗa hettan ɗum min mi rawi wiide ko manager makko komi chargé de communication makko kadi ko événement makko min waɗa organisé donc wona haydara ko Allah waddi min donc neɗɗo mbawɗa neɗɗo so tawi sehil ma jogui talent tan keeɗa caggal ma wol mbeɗe sikki o waɗi répondre e attente uji ma par ce que ene wayno salo hande fuusi ɗon wawi haade alhamdulillah rabbil alamin vraiment ko pour un premier événement mo gandanɗa mbaɗa ɗum yimɓe notto ha vraiment heewa deuxièmement aussi daɗol ko dirtina hanki fonno wonde watta hande kadi hande ko dimanche janggo yimɓe ko dawoɓe min kaldama o janggo komi dawowo donc amin kulno seeɗa pour yimɓe notto ene wawno ɓuurɗo sino samedi hanki wonno mi joguino jorto ɓuuranɗo hen kono noon alhamdulillah yimɓe nottimi kadi pourquoi le Houmane par ce que mi heeɓe namdo pourquoi mbiɗa sargal Houmane c'est vrai yimɓe wona hewɓe cikka ma ɗo Safara yiili hen ko inde non wona inde o yiili hen o yiila hen inde voilà o yiila hen inde de wona pour waɗa Houmane pour heɓen inde non o addi wadde sargal fof ko piboy somo jogi wonnima hay somo yima piboy woni somo addi nadande o pi c'est parce que neɗɗo so wonnima hun tan yoɓ ɗum moƴƴere te ala mbo waɗa yoɓde moƴƴere so wona neɗɗo koye nder dow musique waɗatma anen joɓa ɗum dow musique c'est aussi simple que ça mais min ɗamina hen inde wona inde min ɗamini hen c'est juste won ballol min tan Safara oɗo walli min Houmane walli min
o yiɗo heɓa accu ɗumen mais walli Safaray kadi ko pular haalat o nantani ko Safaray haala ko mais o yiyemun intelligence o yiyemun talent o walli ɗum donc en retour aussi minen min mbi pourquoi pas min mbaɗamo sargal min mbaɗamo hommage en même temps mais wona pour yidde hen heɓde inde ko machallah bandiraɓe miɗi sikki on paami ko heeɓi haalde ɗo ko oɗo sargal wona batte dartude hen haalis walla goɗɗum ɓe mbi neɗɗo saɗa waɗnamo hunde waɗamo nde wuuri nde beele wawa weltade mais sa acci ha jomum yeehi a waɗi à la sens ɗum noon woni weltade hande min calminima kadi min juurimama ha saaha goɗɗo merci beaucoup Sawdora jarama merci beaucoup et merci aussi à l'équipe Pini TV kam fo arɓe ɗo en ɓe e média ji garɗi ɗo fo vraiment mbaɗiɓe remercier mention spéciale noon à staff Vampire Mike staff Safaray indema yettode ma Assalamu alaikum yaboɓe mi e Ayango Pindi TV min ko Adja Fatima Ndiaye debbo mo Orkadiéré c'est la petite sœur de Dandou Safaray machallah Fatima min jii darde ma ɗo hande min jinno andude so tawi a weltima e concert walla no jiiruɗa affaire o dal en fait hande mbiɗa wonde weltare mawde ha gandanɗa hoorema pour mi haala sah c'est un problème hande ko grand frère amen woni MC Safaray kañum noddi to centre culturel Wokam donc kala bandiraɗo Foutanke gonɗo ɗo e Dakar et les entourages foof ari waɗi déplacé par ce que yimɓe ne gandi kanko wona neɗɗo togoso dal ko neɗɗo dariniɗo pulagu machallah Fatima no mbiruɗa ni rek concert o jarani ko neɗɗo ne haltane sah machallah yimɓe keewi no tim futankoɓe kadi gaari eyyi ko wiide tan yallah junnu Safaray yallah kadi sellin doole haw wawa artude jehen Cices walla jehen Grand Théâtre amin walla sah jehen Zénith tout est possible et nous espérons beaucoup voilà hamin mbiyamo bon vent rek kanko woni fierté Orkadiéré fierté sargal kuman mo gandanɗa Safaray waɗi ɗum organisé Farba Events ko noon mi weltanimama Habsatou Sy debbo mo ɓundu e Sawdatou Sy weltanama no feewi walla mbiya Chacha inde artiste nde bandiraɓe fof ɗum gandirma ko adi foof en beltinima Pini TV e gandanɗa hoorema kala to pulagu dilli eɗen jiiya haɓe dilla ɗon ne beltanimaɓe on fannu no feewi vraiment hande oɗon sargal show mo gandanɗa hoorema ko Farba Events e Safaray mbaɗi ɗum ɗon rewi lawol no feewi ko hulono hen ko foof Allah dandi en vraiment waɗi ndenka rewi lawol Donman Human eɗen gandi ko maestro e nder Galsen ɓe goni ɓe ganduɗa wadɓe œuvré gandanɗa hoorema rap Galsen ɗo e Sénégal eɗen gandi se mbi Donman Human en mbiyan en ciftoran automatiquement Pifroise ko groupe mo ganduɗa baɗɗo ɗo cartonné les années 96 e ko way noon donc Daddy Bibson en ainsi de suite donc vraiment so tawi on waɗama sargal ko hunde nde ganduɗa lawol o woppani lawol an kori a wiyata bonni tikke maɗe a ɗo kam hande affaire a nimsitani quoi arɓe ɗo ɓe nimsitani waɗi concert aji ɗi gandanɗa hoorema so gasi tan a wiyan a nimsiti walla holen dah koota mbaɗa boudé quoi guila gasani mais en jiiɗo ene yimɓeɓe ha joni kootaji tellement ko affaire o waɗi show Dandou minen mbiyata Dandou par ce que de passage mbiɗa salminoma ko minen jeyɗa wuuro ko petit frère am moƴƴo min mbiɗa jeeya guiɗnoɗo wonde manager makko somi yima hande o tolnima e ɗiɗo e oɗo chaîne vraiment ko hunde wandemi weldemi eyyi en beltima rek kadi beltinimama e interview e mbi tan yallah hokkimen tawede mo wuuri kadi mo wuuri eyyi eɗen kucciɗɗo e gorko jontaɗo jeeyaɗo e staff Vampire Mike min jinno ko kalna men holko woni yiyande ma e concert hande Safaray o assalamu aleykum mi salmini on mi juuri mon weltimon mi ñaagui mon dow mi neldi mon dow mi salmini kala ko wone staff Vampire Mike min mboɗo wiye Aboudia mboɗo jeeya to wiyete Wenu Bosiyaɓe mo Allah waɗi ɗo gandanɗa hoorema e staff Vampire Mike joni noon Allah waɗi concert waɗi réussir vraiment ko hulono hen e ko yinno fof vraiment fo Allah dandi quoi weeli feewi vraiment machallah affaire vraiment ko mbiyata ko subi haala pulaar mbiya kala ko jiiɗa moƴƴi ɓe mbiyata goho so goho boni hen limore ayima wonno ko gardiɗo wonno ko clôture moƴƴi quoi soɓe wiito Baya Seck enen fof ndewren caggal mum machallah vraiment kala ko kulanɗen enen foof vraiment Allah dandi quoi ko mbiyata ko Safaray ɓooye rab machallah kono mbi hunde kala no yonti ko nden ɓe mbi hunde so yonti tan weeɓat wonno no ɓooyi hen kala ka waɗani découragé so hunde yonti arsugue ma yonti hen tan ñamat kono min nanggui hunde seeɗa mi gandanɗa hoorema hunde affaire muusi walla goɗɗum mi acci noon ɗum wona rab alle a weltanama ko mbiɗa ni ken kadi mbiɗa andi bandiraɓe wodan koɓe kocci hen ko mbaɗɗa ɗo expliqué ko kadi mi sikki a nimsitani ko adduma ɗo hennam concert o weeli non mi nimsani vraiment concert o weeli hay so ni waɗani mi nimsitta saaha noon Allah waɗi no waɗiri ni min kam no gonno min gardorana min sécurité uji horum ala ko mbawi hen minen ko min jenti hen foof hatta min baddi hen kam vraiment ha gasi vraiment machallah saɓori kam
vraiment min ko hulono fof vraiment fo ala dandi quoi. Allez, merci beaucoup. Bandira, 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 bandira.